بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. derdiraaɓe mi hofni on fuu mon kofgol ngol islama. En getti Allah tedduɗo mawɗo ceniiɗo ballowo yottindo en ha wakkati siriya men bi'ete ka annisa'u wal atfal, siriya ko larani haala rewɓe e ɓikkoy. kadi derɗiraɓe ha darseje men caaliɗe en bolwino seeɗa haala eltugo ɓikkoy. kadi hande bo en ɗon lorto ha ɓaawoni ha ko en jangino man ɗo, en ɗon lorto ɓedda ɗum wangitingo. on andi en bolwino haala tegal ha ko arti. en mbi tegal ɗo ɗabi'a ɓi adama paɗɗo mata ha nafsu mum yiɗi te'ugo, e bo tegal bo ɗum maslaha mo société pat, wato ummatore fuu. to ɓi adamajo goto te'i ɗo, nafu man ɗum nafa mo kanko, ɗum nafa debbo mako mo te'i, ha ɗum yaha ɗum nafa ummatore man pat, ummatore julɓe fuu, nafu man yottoto ha mum. to kadi tego bo en andi ɗum suftugo, sei goɗɗo sufta anda ɗume on hande te'i, nden hande heɓa ɓikkoy mum anda no koye tammi lattago. en andi sahabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallama ngari no ɓe tato ha saare annabijo, ɓe tawai annabijo, nden hande ɓe mbi'ata kamɓe kam ɓe te'ata. goto maɓɓe wi min kam mi walan julugo jemma ha tum, goto wi min bo mi nyallan sumago ha tum, goto wi min bo mi te'ata ha tum. nde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam warti, ɓe gecci mo, o wi'ata ɓe onon on mbino kaza wa kaza na? ɓe mbi'ata o. annabijo wi to mi ɓuran on hulugo Allah, amma min kam miɗo sumo, miɗo yara, miɗo juula, miɗo ɗano, miɗo te'a rewɓe bo. ko moye wanyi sunna am bo o wondata be am. to kadi ɗo holli en tegal ɗum hunde latinde tilimde, annabo en fuu ɓe te'i. to en mbi tegal ɗum maslaha, ɗum nafu ko larani ummatore fuu. aran kam ni be tegal ɗo on awdi ɓi adama luttirta ha dow leddi ɗo, ɗum ɗuuɗa, wato himɓe danya ɗo be tegal ɗo na en yi ɗum maslaha je ko wartanta ummatore fuu. sina ngam be tegal ɗo ande himɓe luttatano. o wi wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, ha suratu nahli aya 7:7. o wi Allah waɗani on daga to ko'e mon, o waɗani on teriɗiraɓe, nden o waɗani on bo daga to teriɗiraɓe mon go ɓiɓɓe e taniraɓe. haala ɓiɓɓe e taniraɓe ɗo en gaddani aya holli en be tegal ɗo on awdi ɓi adama luttirta ha dow lesdi ɗo. Allah ceniɗo wi ya ayyuhannasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. سورة النساء آية 41. Allah ewni himɓe, o wiya onon yimɓe kule jawmirawo mon mo tagi on daga to nafsu ngotu, woni annabi Adam. nden o tagi daga to nafsu go teriɗirawo maago Hawwa, o sankiti kadi ha maɓɓe ɓe ɗiɗo ɗo zurriyaji worɓe ɗuɗɓe e rewɓe fu. to ɗo holli en be tegal ɗo on ɓi adama luttiri ha dow lesdi ndi. to tegal nder nafuji mum ɗum ɗo reena lenyol,
be man ɓingel heftirta baba mum, hefta bappaño mum, hefta kawmum, hefta hande ya pendo mum, goggo mum, banni. Sina ngam tegal ɗo da ɓiɓɓe ɓe ngalano babaji ɗuɗanno ha dow lesdi, nden ɓe ngalamo enɗo to ɓe. Jonta be tegal ɗo goɗɗo heftan ɓiyum enɗo mo, amma to laatina be tegal ɗo ɓiɗɗo goto worɓe 10 ngaran poɗotira ha dow maako, ragare man ni ɓe ngudinamo tan, ɓe ngudidinamo be dada ngam o wala baba. To ɗo holli en ase tegal go nafi ummatore, nde ko moy wodi ha lawnata hota andi ha saare mumen, walataki ɓiɓɓe laabi. To enon non ɗum ɗo hisna ummatore wa'ago gedde. To tegal ɗo walano ɗo, himɓe paɗɗon no nder gedde, ngam ko moy ɗo mari haaje heɓa no humtira ɗabi'a mo nafsu mari haaje o. Gorko ɗo mari haaje debbo, debbo ɗo mari haaje gorko. To tegal ɗo walano, ɓe conotiran be lawol kallungol, warta ɓiɓɓe adama pat ɗum himɓe laatiɓe soɓɓe njeynoɓe. To dalila tegal ɗo ummatore ɗo hisa nyaw, ngam ko waɗi en bolwata haala tegal ɗo haala ɓikkoy on en mari haaje wolugo. Dole bo ha en bolwa haala ɓikkoy ka fakat se en anda tegal artino. To be tegal ɗo ummatore hisan nyawji kalluɗi, mbaroji. En andi nyawji ɗon butumere, hande ko waɗata ɓi adama ha wakkire lawol sonotirgo gorko e debbo, to ni conotirol man laati ɗum conotirol ngol wala kerol, moy fu ɗo sono tan, o wara sono, debbo wartire ɗum babal durgo, kala mo yiɗi fu wara dura tan dilla. To ɗum warti non ɗo nyawji ɗuɗan. En andi iga nyawji ɗon ɗi mbaɗanno himɓe, feere ɗum ɗo wi'e syphilis, en ɗon no nana ɗum ɓoyma, wato hande nyawji wakkere al'aura, tusaje, hande goɗɗum feere wi'e sayalan, wato irim hande ɗum en mbi'ata sompis, ko nandi e majum kadi nyawji ɗuɗɗi wakkere man. To be dalila tegal ɗo ɓiɓɓe adama kisan nyawji man kanji fu. Nden be tegal ɓi adama de'itirta ha nafsu mum, ɓi adama heɓata de'ita. En andi ɓe jarribi ha wadgo enquête ji, ɓe tawi ko fukaraɓe jangoɓe fu te'uɓe on ɓurata famugo e rewɓe te'aɓe, ɓuran ɓe te'ai e ɓe te'aka. Allah ɓangiɗo holli en dow tegal de'itinan goɗɗo ha aya ka o wi wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. O wi nder ayaje Allah o tagani on daga to ko'e mon teriɗiraɓe ngam on de'itira be maɓɓe. Toni an gorko a te'i debbo a de'itirai be maako, debbo ka a heɓai. An debbo bo toni a de'itirai be gorko ma, gorko ka a heɓai. Wala no watta ha a de'itira be debbo ko debbo de'itira be gorko illa to lawol ngol Allah wi tokkama ha tegal man. Se to ko moyjo hokkama haqqeji mum timmuɗi, ɗo on moy fu de'itirta be oya. Eno non nder fa'idaji tegal wallotirgo gorko e debbo ha mahugo ummatore, hande tilimde kanjum woni eltugo ɓikkoy. A tawan gorko be debbo ɓeɗo enɗi ɓikkoyji maɓɓe, ɓeɗo mbatani ɓe hakkilo, nyamna ɓe, yarna ɓe, holtina ɓe, nyaunda ɓe, rena ɓe, holla ɓe diina maɓɓe. To ni ɓe mbaɗi banni, kala saare pat waɗi banni, a tawan ummatore pat wooɗi. To ɗum ɗon mara enɗam en andi hakkunde gorko e debbo, sakko ma to laatake hande kamɓe ɓe laati ɓe janguɓe bo fahin. To ni laati ɓe janguɓe bo fahin, ɗum ɓeddoto. En andi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi mastafada almu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla khayran lahu min zawjatin salihah in amaraha ata'at wa in nadhara ilayha sarrat wa in aqsama alayha abarrat wa in ghaba anha hafizathu fi nafsiha wa malih. Rawahu ibn Majah.
en andi annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha fayin o wi ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah rawahu muslim. hadiseji ɗiɗi ko ɗi mbi arandewol wi wala ɓi adama ko botorto ɓawo o huli Allah ɓawo heɓgo kulol Allah hunde ni nde khayru ni nde ɓuranta mo heɓgo debbo salihijo. toni o umri debbo man ɗowtanomo, toni derɗam a umran debbo khayru on o ɗowtantako ma debbo ka heɓaki. toni o laarimo o seynamo, to a laran debbo ma o haɓɓatinde o fongino ɗo bo debbo ka a heɓai. e to gorko o hunake ha dow hunde debbo man waɗa nde hisnamo kafara. toni a hunoto ha dow hunde debbo ma acce a waɗane ngam heɓa a zumba ɗo bo debbo ka heɓaki. e to a wirnake a dilli jahangal, to o wirnake o dilli jahangal o renamo ha nafsu mako be ha jawdi mako fu. toni debbo renata nafsu mum o laati o babal durngol ha ɓiɓɓe adama woɗɓe feere ko luutima an debbo ka heɓaki. e to laatake o wonnante jawdi ma debbo ka heɓaki, ni hadisewol wi. nono annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiya hadisewol muslim ɗo bo debbo ka ɗum beltinari ko ɓuri beltinari bo heɓgo debbo salihijo marɗo diina. to kadi en andi nane ma goɗɗo to o te'an se o sufta o anda ɗum lenyol ngolewol on o te'anta ɗum ɓe en se o hefta banni. ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama holli en haala suftugo man bo ɗum caɗɗum, se goɗɗo anda himɓe man boɗɗum. en andi Umar ibn al-Khattab wino goɗɗo feere nde o wari oɗo seedano goɗɗo, o wi mo a andi mo na? o wi mi andi. o wi a keddu maako na? a andi nde o wurtoto be nde o nastata na? gorko go wi kayi. Umar wi'ata mo a yaadi be maako jahangal na? a andi gikkuji maako na? goɗɗo go wi kayi. Umar wi a huudi be maako ha haala ceede na? a andi kulol Allah maako durtare maako na? gorko go wi kayi. Umar wi'ata an ka yimo oɗo dari juula ha juulurde tan ɓangta hoore lora yaha sujida rugna yaha sujida tan on an ka wi'a andi mo? ɗo ka andamo. Umar wi dillu an ka andamo a sedantamo. se o Umar wayliti wi'ata goɗɗo ceedanteɗo go wi yahu waddu mo sedante o ka o andama. to kadi yiigo yaake debbo nonnon a yimo tan nonnon ndamo nda suura maako tan ɗum ɗo waɗata a te'amo. se a anda noy on dede asli maako haala diina on laarete, haala diina maako a hefta non tawon, ngam ko a habdata pat heɓa a wo'ina ɓikkoy ma, ɗum on tefete. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci en o wi inna allaha la yanzuru ila suwarikum, allah ceniɗo ka laarata suuraji mon, o laarata ɓandu nonnon ɗo na kanjum o laarata, bal allah ka ɗo laara ɓerɗe mon e kuuɗe mon. to a suftan debbo ɗo na suura ɓandu maako tan a laarata, se a anda no diina maako woni, no yaake kuuɗe maako ɗe diina maako no o jogori ɗe. ha ɗo on a heftata haqiqa, a heɓa a hefta ko a te'ata. iga nane ma a wari a tefi dada ɓikkoy ma ha dow laawol ɗo wanyotira be worɓe, a wi a ya waɗa dada ɓikkoy, na ɓikkoy ma mboɗata. se a anda mo a te'ata o kam no ɓe rabbiri mo, no lenyol maako rabbiri mo, se a hefta non. en andi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci en debbo ka ɗo te'e ngam kuje nayi, ngam jawdi mum, daraja mum, mboɗirka mum e diina mum. amma annabijo wi en tinoro be jawmu diina, o yecci en banni. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ko moye te'i debbo ngam daraja mum Allah ɓesdantamo illa tosku, ko moye te'i debbo ngam jawdi mum bo Allah ɓesdantamo illa talakaku, ko moye te'i debbo hande ngam lenyol mum bo Allah ɓesdantamo illa lesdamku. amma ko moye te'i debbo ngam o mumna gite maako, ngam o nangtoro be debbo o rena al'aura maako, ko ngam o sonoro lenyol maako, o ka Allah barkiɗinanan mo debbo man, barkiɗinan dede hande zurriya maɓɓe pat. to kadi ɗum ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci en banni.
e non gorko bo annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci na hadisewol ngol imam tirmizi wurtini o wi idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir ko fasadun arid aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Toni goddo mon gerdi dina mum e gikku mum wari dabbitiri bingel mon tegal teynemo eto on badai non to on teynaymo bo fitina wadan ha do lesdi be bonon da makka masin. Wato goddo wara o mardo dina o gorko o tefra bingel ma tegal a wi'ana o wala vegitati wala voiture wala village hande wato o wala hande mota o wala sare o wala kaza wato a limta kuje duya o wala a hokkatamo bingel ma to kadi dum do kanjum katon non manon himbe tokki bonon da wadan ngam debbo do o jodata ko o sonotirai be gorko o te'aka do o jodata ko o sonotirai be gorko hatu shaytan bo don mari sungulla mum dede no wadata kanyum bo kanjon woni bonon dago wadan kadi to kanjum ndare worbe bo marbe dina marbe gikuji boddi ngam mardo dina to o te'anima hande o torrantama bingel ma to o safti o hosan be teddungal o wartirane to o do jogi bo o do jogori be mbodenga to o sendira be mum be mbodenga to kadi toni bi adama tefi ha asliji laatiɗi laaɓɗiɗi heɓi te'i to Allah ceniɗo muuyi to o dari be tarbiya ɓikkoy mboɗa. Annabiyo sallallahu alayhi wa sallam o yecci en annasu ma'adinu fil khayri wa shar khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islam idha faqihu. O wi yimɓe ɗo ɗum gasarle ha khayru be ha sharru fu wato wodi woɓɓe feere ɗon ɓe khayru wodi woɓɓe feere ɗon ɓe sharru. To a hefti wasarde nde khayru ɗo a te'i ha ton to Allah cendo muyi ɓe mboɗa. Annabijo wi suɓaɓe ha nder zaman jahiliya kamɓe woni suɓaɓe ha islama bo toni ɓe paami. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o solni ha haala suftugo ɗo o wi'ata hadisewol ngol dara qudni wurtini be askari be ibnu wato hande ngol ɓantagol bo ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi iyakum wa khafra ad-diman qalu wama khafra ad-diman ya rasulallah qala al-mar'atu al-hasna'u fil manbati su. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi mi rentini on wato gene kecce ha dow jiddere. Ɓe ƴami annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko woni keccum ha dow jiddere yani laaɗo Allah o wi debbo boɗɗo ha lenyol ngol woɗay. Wato a yi'a nda debbo kanko kam oɗo woodi oɗo fottanima amma ha asli ha o wurti ɗo woɗay to o ronan dede ko hunde nde o wurti ha mum ɗo o ronan ha ton man wato woodi gikkuji ko o ronata ha lenyol maako ɗo kanjum waɗi nahil debbo man tan a suftata se a sufta lenyol maako fu a anda himɓe maako ɗo ɓe marɓe diina. Ko mi wi'ata suftugol lenyol ɗo na suftugol lenyol ko en mbi'ata bana ɗo o pullo o baya o duru o ni ɗo na kanjum won suftugol lenyol. Suftugol lenyol ɗo heftugo himɓe man ɓe marɓe diina tan amma haala lenyol o hausajo o kolejo o di o mbum o ni ɗo kam kanjum kam leɗɗi pat Allah ceniɗo on tagi na kanjum woni daraja. Allah wi inna akramakum indallahi atqakum mo ɓuri on teddugo ha Allah kam mo ɓuri on kulol Allah. Ko mi wi'ata lenyol ɗo lenyol marngol diina ɗo ko goɗɗo man o ɗumejo to ha lenyol maako inde lenyol kam to ni fami maako ɗo mari diina ni kanjum en nufoto be lenyol marngol diina. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi takhayyaru linutafikum wa ankihu al-akifa. Cuɓane ha on desata toɓɓe manimon cuɓe ta on mbiya onon kam to on keɓi debbo ni debbo ka pat debbo nano cuɓe ha on ndufata manimon e bo teyne ɓiɓɓe mon bo worɓe ɓe ngerotiri wato worɓe ɓe ngerotiri ha daraja tata on kosa hande on teyna kuje ɗe jaday wot ko laarete ha ɗon kuje ɗuɗɗe.
annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiya hadise wol gongol feere ngol ibnu majah ha wurtini be daylami o wi takhayyaru li nutafikum fa inna al-irqa dassas o wi cuɓe ha on ndufata mani mon ngam to asli ɗo ɗum layan ɗum dilla ko wonnon ɗo wato masalan bana toni laatake ha kaaka goɗɗo hallende ɗonno ɗum waran ɗum wurto ha hande goɗɗo man kanjum woni fa innal irga dasus wato asli hunde ɗo dassas wato asli hunde man ɗo ɗum ɗo iña dilla wato bana hande mbuƴu nyamata kuje ɗo nonnon man ɗum gikkuɗo ɓi adama ronata o ronan ha mama mako sappojo fu o ronan gikkuwol to ɗonno to kadi kanjum se goɗɗo sufta kadi e nonnon ha fahin wato o wi'ata takhayyaru linutafikum fa inna nisaa yalidna ashbaha ikhwanihinna wa akhawatihin annabi jowi cuɓane hande mani mon ha on ndesata ɗum ngam rewɓe ɓe ɗon daña nanduɓe be derɗiraɓe maɓɓe e derɗiraɓe maɓɓe worɓe e nanduɓe be derɗiraɓe maɓɓe rewɓe wato ko o wi ɗon ɗo ɓingel nandan kaw nandan hande goggo ɓingel nandan kawmum nandan ya pendo mi wi'ata ɓingel nandan kawmum nandan bo ya pendo mum ndeni ɓingel nandan kaw nandan ya pendo kam se a hefta leñol man no ngol wa'i tawon na mo a te'ata tan a laranta se a anda no derɗiraɓe maako worɓe mba'i gikkuji ɗume ɓe mari no derɗiraɓe maako rewɓe mba'i gikkuji ɗume ɓe mari ɓe nyawɓe na ɓe ɗo mari nyawji roneteɗi na kamɓe marɓe diina na ɓe dañoɓe na ɗum pat majum se a tefa a anda ha hadisewol feere annabi joyi ullubu mawadi al akifa linutafikum fa inna arrajula rubbama ashbaha akhwala o wi ɗaɓɓite nokkuje wato yerotirki ha hande dede on ndesata manimon laato ɗum ɗo yerotiri ɗum ɗo lismotiri na ɗum ɗo daɗotiri feere feere ngam goɗɗo kam nandan ɗuuɗi ko nandi be kawen mum nono hadisewol wato o filli fayin ɓantagol ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi tazawwaju fil hijri salih fa innal irqa dassas o wi'ata wato te'e ha wakkere saare laatinde salihire wato on te'a wakkere fami himɓe laatiɓe woɗɓe salihi en marɓe diina ngam asli go laylaytan to kadi irim hadiseji ɗiɗo ɗiɗo kolli en goɗɗo sufta nden bo nder suftugo man ɗo ta a te'a leñol ma himɓe ɓadiɓe kanjum ɗo fu ɗum nafan ta te'u goɗɗo ɓadiɗo ha leñol ma a te'a dayiɓe en andi tegal ɗum awre to ɓi adama awan bo se o anda ha babal o awata to ɓurna to ni selilji ɓandu mon laati gooti wato ɗum leñol ma on a te'ani ɗo ɓingel man nyawnan ngel marata sembe amma to a te'i leñol dayingol ɗum wari ɗum jillotiri ɗum hokkan ɓingel jamu ɗum ɗo ɗum anda ɗum science moderne jonta ɗo wari tabitini ɗum ɓi adama to a tawi bana ɓi ya pendo ma ɓi goggo ma ɓi kaw ɓi bappaño to boɗɗum amma ɓikkoy mon marata sembe jamu e to nandi banto ayi a te'i leñol gongol feere ngol ɓadaki ma sam wiugo te'a leñol gongol feere man ɗo ko leñol mon laati gotol ni wona na o banda selilji ɓandu mon feere feere ɗo on ɓingel marata jamu ɓikkoy keɓata jamu to ɗum man ɗo bo hadiseji gaddi ɗum annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi la tankihul garaba fa innal walada yukhlaqu dawiya to ha ɗon man ɗo o wi'ata ha hadisewol ngol wato tate e ha bandiraɓe ngam ɓiɗɗo o tagete o laato kanko ɗo o ɗelemɗo o tampuɗo o laato bo o humakijo hakkilo wonata o laata tagdi maako ɗelemdi nden bo yaha warta kanko man hakkilo bo wala to goɗɗo te'an ha leñol mum banni ilmul wiratha andal ronotirgo wato ɗum wari nan ɗon guje jawdi haala ronugo
hande terɗe ha lenyol mum ɗum wari ɗum tabitini banni ɗum tabitini to goɗɗo ɗo te'a ha lenyol mum o dañan ɓiɓɓe tampuɓe ha ɓandu be ha hakkilo fu e bo ɗum waddan daña ɓikkoy koye ngala gikkuji boɗɗi koye ngala bo al'adaji boɗɗi. Amma to o te'i lenyol janannol ɗum man ɗum ɗo hokka ɓingel sembe ha ɓandu be ha hakkilo fu. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam yecci en ɗum ɗo ɓuri qarnuji 14 duuɓi ujunere e gelle ko annabijo yecciri en ɗum. Nden yonta ɗo science moderne wari tabitini ɗum. Kadi ha nder suftugo man bo goɗɗo kanko on andi yaake maako je dey moy hani o te'a ɓingel na ko mawɗo ɗo ka larani yaake maako, ko ngam ɓe ɗon mbi'a te'ugo ɓingel ɓuri ngam heɓa elto man wona elto maabo. Amma be non fu yaake feere goɗɗo tawan te'ugo debbo mawɗo on ɓuranta ɗum. Ban yaake noy? Bana hande to o sendiri be debbo maako accani mo ɓikkoy pamaroy, to ɗum ɗo yaake man ɗo sai o te'a debbo mawɗo ngam wara halfana mo ɓikkoy. ɗo debbo laatiɗo ɓingel kam heftata jogango mo ɓikkoy ɗo ha eltana mo koy elto laatingo wongo banni. Annabijo sallallahu alayhi wa sallama solni ha haala te'ugo ɓingel kam, amma kadi be non fu en mbi maslaha on laarete. Aisha fu en andino o wino annabijo sallallahu alayhi wa sallama hadise wongol Bukhari filli o wiya nelaɗo Allah mi yeccam le to a wari a jippake ha wadiwol ngol ɗo mari leggal ngal hande dabbaji nyami ha magal lutti be leggal ngal bo wala ko nyami ngal sam, ha toy a yarata dabbaji man dura, to a yarata gelodi man dura ha nokkure durande na ko hande duraka. Annabijo wi ha nokkure nde duraka on mi yarata. Sai Aisha wiyata annabijo to min on woni nokkure nde duraka man. Wato Aisha ko wimo haɗon ban wigo rewɓe maka pat yimɓe te'ino on hande ɓawo man a te'iɓe, amma min kam wala mo meɗiyam te'ugo, mi meɗay durego. Ɗo on Aisha wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o holli ɗum daraja mako nde kanko o ɓingel. To en andi annabijo te'ay bo debbo ɓingel sina Aisha man tan. Annabijo wi bo ha hadise wongol Ibnu Maja filli be Bayhaqi o wi alaykum bil abkari fa innahunna azabu afwahan wa antagu arhaman wa agallu khibban wa arda bil yasir. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi te'e rewɓe jiwɓe, wato ko budurwa en jiwɓe, ngam kamɓe ɓuri welugo kunduɗe, wato ɓe ko woni welugo kunduɗe ɗo wato ɓe wela wolde en. E nonnon kamɓe bo ɓuri ɗuɗugo daygol, kamɓe hande woni dañoɓe. Kamɓe bo ɓuri famɗugo jamba nga ɓe anda duniyaru, ɓe jambatako. E nonnon bo o wi kamɓe bo ɓuri yerdago be hunde famarde nde a waddani ɓe. To debbo jiwɗo a te'i mo, wato gikkuji ɗon ha mako ɗi annabijo limtiɗo, o maran wolde wonde, o mettintama ɓernde, wato wolde mako latoto dede ko yerdini o wolwata. E nonno o dayante bo, o jambatama bo, o yerdoto bo pamarum ko a hokki mo. To ni annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi o holli en bo te'ugo debbo pamaro ɗum waɗan yiide. Annabijo wi no Jabir yake o wartino zatul riga, hande haccamgal zatul riga, o wiya Jabir kato a te'ina? Jabir wi na'am mi te'i ya nelaɗo Allah. Annabijo wi mo debbo mawɗo a te'ina ko jiwɗo? O wi la, debbo mawɗo on mi te'i. Annabijo wi mo ko haɗi a te'a debbo ɓingel a fijida be ma ko o fijida be ma? Sai Jabir wiyata ya nelaɗo Allah am, baba am mbarama ha kono Uhudu, o acci ɓiɓɓe rewɓe waɗan jeeɗiɗo, mi te'i debbo mawɗo ngam wara halfoɓe, wara hande halfanami mi derɗiraɓe am ɗo. Sai annabijo wimo oho a wapake, toni Allah ceniɗo muuyi. Haɗo en gi annabijo tabitini mo ha dow te'ugo debbo mawɗo go. To ngam yaake maako holli sai debbo mawɗo, nga oɗo mari ɓikkoy pamaroy, koy on man halfanto mo woni derɗiraɓe maako. To kanjum mi wi on ko ngam laati te'ugo debbo ɓingel on ɓuri solnego bo, amma yaake feere yaake hollan goɗɗo debbo mawɗo on ɓuri o te'a. To en gi ɗum bo annabijo sallallahu alayhi wa sallam rewɓe maako fuu ɗum mawɓe sina gooto Aisha ɗo tan woni ɓingel. To kadi wakkati men waɗi sai en kaɗa haɗo,
ɗum mahmoud goni on keɗiti yasiriya ko laarani rewɓe e ɓikkoy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.